Toɓɓe 21 ngam ardaade yimɓe. Goo, heɗaade yimɓe. Ɓuri mawnude e poolgu neɗɗo ko heɗaade yimɓe. Sabu ko e keɗagol yimɓe nganndataa to hakkillaaji maɓɓe ɓuri heedde, ko ɓe njiɗi, ko ɓe ngañi, e ko ɓe ɓuri hatojinde jooni jooni. Ɗiɗi, reende konngol mum. Yimɓe heewɓe e tuma nde cokli ngardiigu teskotaako ko kaalata. Kala ko ɓe miiji ina wela yimɓe ɓe tan, ko ɗuum ɓe kaalata. Te yimɓe ɓe ina mbeli hakkillaaji, alaa ko ɓe njejjitta. Janngo e jam, kaalaa ko mbaawka ma rokkaani ma, wontan ma loore e feloore. Tati, faltaade haaldiiɓe. Gardiiɗo yimɓe walla jiɗɗo ardaade ina foti faltaade ko ɓadinta hoore mum. Sabu won e yimɓe tabitaani ɗo gootel, kadi ɓe ngalaa sirlu. Nayi, ko jogaade sirlu. Kala gardiiɗo yimɓe walla jiɗɗo ardaade yimɓe ina foti anndude yimɓe ɓadiiɓe ɗum ɓe. Ɓeen yimɓe ɓadiiɓe mo ina njeewtida e koye mumen. So o woppaani haaldude e ɗiɗo walla tato sirluuji makko, sirluuji makko caaktoo hakkunde maɓɓe, tawi o anndaa ɗo ɗi ndewi. Joyi, anndude yimɓe. Ina moƴƴi e kala gardiiɗo walla jiɗɗo ardaade anndude yimɓe. Ɗum ko mbele gooto fof o fawa ɗum e place mo haandi o. Won e yimɓe njawetaake, kadi njeebetaake, te so njehii won ko bonnata. Jeegom, tabitde e yimɓe mum. Gardiiɗo yimɓe walla jiɗɗo ardaade, so tabitaani e wondiiɓe makko, o weeɓat foolde. Hannde ɓadinaa o, janngo ngoppaa o ɓadinaa oya. Heewɓe ngannda sirluuji ma nder nderi. Janngo so ɓe ceertii e ma ɓe payii bannge goɗɗo, ko ɗiin sirluuji ɓe kuutortoo ngam foolde ma. Jeeɗiɗi, jogaade njuɓɓudi. Neɗɗo fof ina moƴƴi e mum jogaade njuɓɓudi, haa teeŋti e gardiiɗo walla jiɗɗo ardaade. Neɗɗo so alaa njuɓɓudi, memat ɗo seeɗa, mema ɗa seeɗa, faya to, faya ga, yimɓe ɓe ndonka faamde ko o yahata. So ɓooyii, njaggira mo, o alaa humpito. Jeetati, reentaade nananti. Reentaade nananti ko huunde waɗɗiinde e kala neɗɗo, haa teeŋti e gardiiɗo walla jiɗɗo ardaade. Sabu heen sahaa, neɗɗo ina tigga fenaande haa feewa ara haalan ma, so a reentaaki naata e majjere, tawi to yeeso to won ko ɗum bonnata. Jeenayi, welde konngol. Welde konngol ko e poolgu mawngu jeyaa. Welde konngol noon firtaani haalde fenaande. Neɗɗo ina waawi haalde goonga, tawi goonga o ina nehi, ina regi, ina deeƴi e hakkille, ina yeeɗna ɓernde keɗotooɗo o. 10, ko famɗude fitina. Hakkillaaji aduna fof ina kawri e hay so wonaa hare fof woni baasal, won e hare ko baasal. Jiɗɗo ardaade walla gardiiɗo, so wonii kaɓeteeɗo, ɓe o haɓata ɓe njahat. Nanɓe ko o kaɓeteeɗo ɓe kadi kula arde. 11, ko famɗude podooje. Won e yimɓe so njiɗi ardaade, podata ko ko ɓuri mbaawka mumen. Hay so Alla waɗii a ardiima, ngardiigu ngu ronka juutde, sabu ko yimɓe ɓe padi e maa ko, ɗum ronkata heɓaade. Anne nguuraa e haaɓre, tawi ko aan naatnunoo heen hoore ma. 12, anndude fodde. Gardiiɗo yimɓe walla jiɗɗo ardaade ina foti seeɓde gite, o annda fodde, o waasa fadde huunde fof haa o haalane, haa o ndaarde. So ɓetu yimɓe yontii, gannduɗo fodde heedataa caggal. 13, wonde jaambuur. Ɓuri bonde e gardiiɗo walla jiɗɗo ardaade ko ko wiyetee wuuraade ko. Wuuraade ko ɗawde kaari geɗal, tawi ko kañum haandunoo heen, o rokka goɗɗo mo haandaani heen, tawi oon dokkaaɗo rokkiraa ko jiidigal, cehilaagal, hiinde e ko nanndi heen. Ɗum ina addana heddiiɓe ɓe tikkude e suutaade. 14, ko jogaade humpito. Ina waɗɗii e kala gardiiɗo walla jiɗɗo ardaade, jogaade humpito timmungo e fannu mo yiɗi ardaade o, sabu waasde mo jogaade humpito ina addana mo kulol ɓernde, haa ɗum laaɓta e gite yimɓe ɓe njogoo e makko yaw. 15 ko jogaade fiɓnde. Neɗɗo gardiiɗo yimɓe walla jiɗɗo ardaade, ko alay sago o jogoo fiɓnde. Goo, o jogoo fiɓnde timmunde e ko waɗata ko. O yiɗa ɗum, o gooŋɗina ɗum, o jogoo kadi fiɓnde e yoga e wondiiɓe makko, o hooloo ɓe, o suusa ɓe. 16 ko famɗude haala. Gardiiɗo yimɓe walla jiɗɗo ardaade ina moƴƴi e mum wonde neɗɗo kaaloowo haala e waktu mo foti haaleede o, e nokku kadi ɗo foti haaleede ɗo. Heewde duko, puufaali e wasuuji ko geɗal jaawngal bonnude faayiida neɗɗo mawɗo. 17, renndeede ko dañi. Gardiiɗo walla jiɗɗo ardaade ina soofi e mum wonde deereero walla foomuuro, wonde karaysiro nde ko e faayiida ma jeyaa. Neɗɗo gardiiɗo yimɓe ina yooɗi e muɗum wonde karaysiro. 18 ko waawande hoore mum. Waawande hoore mum ina rokku ma kadi suusde yimɓe ɓe, sabu so a wonii pamaro doole tawi aɗa yiɗi ardaade yimɓe, a ɗaminto, a reerɗat e ko ndañataa ko. Ɗaminoɗaa e wonɓe yeeso ma ɓe, ndeerɗaa kadi e seeɗa mo ndañataa o. Ɗum ngonaa hankadi deereero, wonta hay huunde a waawaa renndeede. So ɓooyii, yimɓe njiiru ma ka kulɗo reedu, njiiru ma ka ɗaminiiɗo, njiiru ma ka gaybuɗo, njiiru ma ka foomuuro. Ronkude waawande hoore mum nde ina uddita dame keewɗe yaw hakkunde gardiiɗo walla jiɗɗo ardaade e rewɓe caggal mum ɓe. 20 ko wonde goongirante. Wonde goongirante ne yooɗi e neɗɗo fof, haa teeŋti e jiɗɗo ardaade yimɓe. Sabu goonga, hay so tawii won ɗo muusata, won kadi ɗo rokkata wonɓe caggal ma ɓe hoolaare. Ɗum noon, wonde goongirante ko hurum ma, ko e geɗe timminooje neɗɗaagal ma jeyaa. Denndaangal ɗee toɓɓe limtaaɗe, kanje fof so ɗe kawrii ko muñal woni njaatige, sabu oon jiɗɗo ardaade yimɓe, ko yimɓe seertuɓe needi e tuuyo ngarata e makko. Ɗum noon, so alaa hakkille muñal, waawde faamde ɓe kamɓe fof e muñande ɓe, jooni jooni o seerta e maɓɓe. Te kala ko neɗɗo yiɗi e aduna, ko muñal wallata ɗum haa heɓa. E kala kadi ko neɗɗo dañi, ko muñal wallata ɗum haa fanndina.